ko yittude Allah kadi e region Matam département Baraneru jeyama e duude de gandanda horema pamot mahidum paske hodon gandi pamot wona region Matam tan mahata ka der duude e region aji kewdi mahata kono Allah walli en enene der ko men gilay commune men maire commune men gilay sernabe men gilay rewbe region aji men ballendiri e der ko wadateno ko kambe dudal gal gandanda horema duude didi gonde der commune Baraneru den don pari liggey o wadama hen financement ji badama hen khalisi ji badama hen maha maha timmi banguji ngaddama fo wadama hen joni non eden hen jetta Allah paske Baraneru jeyama e duude gasnude de dum teki non e eden jetta Allah kadi president de la republique ina jogi ina futi arde ton sa ari kanyuma horum uddita duude gonde der département Baraneru dum don kadi wadde ke yettere Allah e du awuji mon e paske wawde dudal duude Baraneru pamot gasde paske region au Sénégal ina yaaji kono non minen département amen wawi gaynude dum ko yettuden Allah kadi minen nyaago Allah kadi politique mo ganada horum état o ina jogi dum pour wawa kadi arde président de la république ara te Baraneru dum wadde ke erade région Matam mo fof ngara jabbo président de la république mbaawa kadi andude ka wadana ko Baraneru wadana dum ko sernabe wadana dum ko bibbe almobe wadana dum ko département o fof yimbe be mbaawa hen wadde juude mabbe wadde ke yettude Allah tan mede wada eranga pour région Matam o fof wawa jabbade président mbaawa arde anda kadi immigration badate do paske dum don ko enen Allah rokki dum ina wawno wonde ke région goddo dañata dum kono ko département Baraneru dañi dum wadde dum don ko yettere Allah der ko wadate ko njarama Ousmane Dia secrétaire général fédération nationale haldane mon kalamino kay do inde région Matam fof Baraneru e Kanel e Matam